وصوتي في وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في الفيد الأديم وصوتي في TV وصوتي في محمدنا المختار في الكتاب. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم bandiraɓe musidɓe tedduɓe. assalamu aleykum julɓe jokkoɓe enɗam. on calminama, on juurama, on beltanama tigui rigui. eɗen ɗo e nder Sowo TV, eɗen ɗo kadi e nder galle men, galle Babaga Ndaw. eɗen gonɗi ɗo e fedde men jokkere enɗam. jokkere enɗam ko Sowo rew e worgo. holko kewi ko ñalawma arti bandum. ñalawma noon ko le 9 mois de mars 2025 so Allah jaaɓi inen mbaɗa conférence sikko so Allah jaaɓi inchallahu taala e teddugal ceerno men waliyu men Mouhamadou Khardata Djiggo yo Allah yurmo en yaafo ngam barke Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam. ñalawma on ko le 9 mois de mars ɗo e Dakar Guédiawaye galle Babaga. eɗago noon waɗama hay goto accaka, julɓe foof noddama e keewal e peewal ummade Sowo rew e worgo suska nokku ceerno Mamadou Dia kankone o haala programme o holno yarata. assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. caggal yettude Allah e juuɗe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en calmini bandiraɓe foof. ha joni eɗen gardine calminade hono fedde men marde émergent. kamɓe foof ɓe beltanama kadi ɓe darima alhaali o kadi no hanniri ni. ko arno tan tintinde dendagal julɓe foof ha joni hono conférence mo kenɗon waɗɗo dawal jeenaɓi o 9e édition. conférence o noon e dow teddugal walla siftorde ceerno men ceerno Mouhamadou Khardata Djiggo. eɗen gewidi hen noon bandiraɓe mardanaɓe e bandiraɓe julɓe foof hay hen goto oppaka. alhaali conférence o noon so Allah hoddiri hawra ko dimanche le 9 mars inchallah 2025. holto watte ha joni Guédiawaye galle men galle bammen Baga tali karo en face foyer amoka on so Allah jaaɓi. eɗen noddi hen noon julɓe foof hay hen goto oppaka. mardanaɓe Dakar naɓe Fuutankoɓe hay hen goto kalɓe ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ha joni noddama hen keewal e peewal e foof tan inchallah so Allah jaaɓi. e jonde nde fuɗɗoto ha joni ko 9h wiya inchallah so Allah haaji. ko adi foof ene janggue hen kamen Qur'an kañum udditete jonde nde. almuɓe en nodda e keewal so Allah jaaɓi inchallah so Allah haaji. conférence o so Allah jaaɓi fuɗɗoto ko midi ha 18h inchallahu rabbi. eyyi joguiɗo alhaal conférence o noon ko ceerno men ceerno Ama Djiggel e ceerno Mamadou Ousmane Djiggo. inchallahu rabbi ko ɓen mbaɗata en conférence. o thème o noon ko foti yewtede e conférence he ko gurdam nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam. so Allah jaaɓi inchallahu rabbi so Allah haaji. eyyi bandira fof eɗen nodda e keewal inchallah so Allah haaji. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. e salmini fedde Sowo rew e worgo. salmini guilay 13 salmini bandiraɓe jooɗi ɗo foye rewɓe ɓe. min garti kadi komin kewno wadde kadi e hitande foof mbaɗa conférence. hikka kadi emin ñaagui Allah kadi min natta bisimillahi rahmani rahim. min jaltana alhamdulillahi rabbil alamin. amin noddi Sowo rew e worgo foof hay goto min ɗaccani. ɓuuri tentude kadi min noddi rewɓe ɓe ɓe garnoto nani kañumen de ko ñalawma mumen ko jamma mabɓe nani salminama noon fof e kuuɓal. billahi min ashaytani rajim wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa safina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe julɓe en jetti ilallahu wahidun laamiɗo lamɓe lamantiri mum jiɗo waɗa laato ñaague hokka mawle dande omon ɓuuro tagore Mouhamadou khayru khalqillahi kullihimi. holko adana rendu ɗo hande galle men galle bammen Baga. eyyi tigui rigui no bandiraɓe e seeɗan ɓe kaldini ko fati e banggue conférence mo kewɗen wadde ene kewɗen waɗirde kono ceerno men ceerno Amadou Djiggel kanko jogonto en yewtere nde e wonde ceerno Mamadou Ousmane Djiggo. thème o noon
nde wonno bandiraɓe julɓe ɓe cuɓi koye konngol eɗen jiiɗi o yewtanen gurnam e annabi sallah alih sallam nde wonno jeeɗa allah o ceerno cheikh yumakalli wi o wi walawla ruhuhu mala harihun wala sey un yakunu ala dawami so wonano ruhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam hendu wodata te kala to hendu wodani gurnam wodata ɗon ɗum waɗi fedde ɓamtare marda gardugol président men Ibrahima Djiggo suuɓi wonde en ƴettugol ɗo konngol tigui rigui eɗen bismi hen bandiraɓe julɓe foof bandiraɓe l'islam foof en bismo ɗumen tijani en koɓe inchallahu rabbi eɗen mbi bandiraɓe fof yo ngar law gara e keewal te inchallah kala tarduɗo nden ca place ɗum noon wadde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëngeen jëf salatul fatiha ila tati yalla def lam jaay yalla timin alhaari timmi yaare timmi ɗo jam Allah hakken wode kadi hakken timmingal gam teddugal sallah sallam bismillah الحمد لله بالدعاء في حال شدة وفي الرخاء حمدا يدوم مثل ملك الله يجري مع الدهر بلا تناهي يسر لنا ومن بنا تعلق جميع ما نحتاج يا من خلق وسع لنا الارزاق والاعمار وهب لنا بهتك الاستار يا رازقي وماجدي وواهدي اياك نستعين في المقاصد وكن لنا بحق السر الفاتح وكل آية أتى الفاتح يا ربنا يا خالق العوالم خذ بيننا وبين كل ظالم وباعدا بيني وبين النار في هذه الدعوة القدار ونجنا من يحب لله ومن يحبه بلا بحرمة النبي والأصحاب صلى الله عليه وسلم أوقات بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصليا يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في الفيد الأديم وصوتي TV وصوتي في أها محمد